ji'i jungo ma tigi babullo ewa gomu rengu kule e inde Adam Yaya Aw e tawede secrétaire général ɓe mbi hol gonɗo Mamadou Ghalii Abouba holto jeeya holto jooɗi hol gollal makko e fedde heblo sukaɓe Afrique. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. fedde heblo sukaɓe afrique windere on calminama e kuuɓal e gardagol ceerno Abuu Diallo e cukku muɗum e dendagal yilirde nde kala ha tengti kadi e goomu halfinaɓe kuule fedde heblo sukaɓe afrique. sikki ala no mbiɗon ni hande koɗo galle ko Ghalii Abouba. Ghalii Abouba ko gorko mo ligseyba gorgol walla mbiyen ligseyba gural yero ko wuuro tawatego nder leydi Mauritanie e nder 4e région ko 45 kilométre funnague Kaheyɗi ko wuuro lombingo hakkude Kaheyɗi faade Mbutto. so tawi holko Ghalii Abouba wol fonction muɗum e nder HSA sikki ala Ghalii Abouba ko kañum woni cukko koolaɗo kuuɓal woni cukko secrétaire général fedde HSA. jarama gorko pullo gendiyanke humpiyanke sabi aɗa humpita leñol ngol min gandi holtuma nde jeyɗa e fedde heblo sukaɓe Afrique hol hitande natɗa e fedde heblo sukaɓe Afrique hol kadi hitande nde natɗa e humpitu HSA fedde heblo sukaɓe Afrique holo hitande jeeyaɗa hen Papullo bisimilla maɗam. eyyi seydi Marikoo so tawi kadi ko hitande hol hitande natɗen e humpito eɗen mbawi wiide kadi ko même hitande walla ko même période ko même saaha nde won noon ko sababude heblo sukaɓe Afrique yidde men heblo sukaɓe Afrique ko sababude ɗum kadi addana en nadde eko fati e jaydiyankagal kadi gonɗo sababu ha natɗen e fedde heblo sukaɓe Afrique o ko on kadi woni sababu ha natɗen e jaydiyankagal. natirɗen jaydiyankagal noon taw koto jaydiyankagal weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique koye banggue to wiyete joolam jaabiri woni kabaruji min gandanɗa hoore maɗa caggal Afrique. nde nanmi he tan ko min wonaniɓe keedanɗoɓe to banggue gandanɗama kabaruji dongre Europe en Asie en Amérique en ha battuɗen e kala saaha kadi battuɗen arde e ñalɗiji ko wayno ñalɗi ko wayno ñande aleɗen hoore biren nde o hoore bir soɓe poftima poftinaɓe ɗin ñalɗi walla saaha so tawi wode mabɓe kadi mo heɓaki mbawen kadi lomtade ɗum ko ni natirɗen e jaydiyankagal tawi koto banggue weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine ma. moƴƴere Allah e maɗa ceerno Suleymaan Marikoo en beltima no fewi eyyi sikki ala Ghalii Abouba naati heblo sukaɓe Afrique ko guila e darde hitande 2016 ko guila nden natɗen e heblo sukaɓe Afrique tawa kadi natirɗen e heblo sukaɓe Afrique ko senggo Congo no Allah waɗata kadi nde natɗen e heblo sukaɓe Afrique ko ɗon kadi ɓe ƴetti hoolare nde foof ɓe mbaɗi ɗum e juuɗe meɗen gonɗen hoorejo heblo sukaɓe Afrique senggo Congo e nder wuuro men wiyetego Pointe Noire lamorgo banggue faggudu leydi Congo. Allah waɗi en kadi en goni ɗon ha ummiɗen toon yoga e batuji men walla mbiyen dendagal batuji heblo sukaɓe Afrique waɗetno foof ko galle men ɗo ɗon waɗetno noon seydi Marikoo ko ɗum woni
ko joginami e namdal maɗa. jarama ceernam Mamadou Ghalii Abuu Ba gorko jol yongo yawta e ganni kam humpito wawa yaade caggal gandal hol hitande naɗɗa e école sabi Mamadou Ghalii Abuu Ba ko gorko gando janguɗo kadi France ene jogui en kadi diplôme aji ha kewi kalana en hol hitande naɗɗa école holto gacciɗa école holno foti diplôme maji joguiɗa holko gollal hol diplôme mo joguiɗa ha welanima jaltuɗa leydi ndi jaaɗa Congo walla jaaɗa nokku kalanamin sifanoɗa amen e gandal ngal saabi ka neɗɗo gandu aha mi yima no feewi kadi ka gando ka janguɗo ka gorko celluɗo jol yongo yawta gorko jiɗɗo leñol ngol jiɗɗo fedde heblo sukaɓe Afrique Mamadou Ghalii Abuu Ba holto jaltirɗa école. moƴƴere Allah e maɗa ceerno Suleymaan Marikoo mbarode heblo sukaɓe Afrique en beltima e namde maɗa nde wonno so namdal latti tan ene hoyɓi tan e jabotoɗo eyyi Ghalii Abuu Ba naati école muɗum école fondamental ko wuuro meɗen wiyetego lycée gorgol nadden école ko 1980 1981 ko ɗon mbaɗɗen école men fondamental ha keɓɗen entré men en 6e année ɓennuɗen paaɗen collège mbaɗɗen premiére année collège to Kahayɗi mbaɗɗen ɗon 2e année de collège de Kahayɗi caɗele donkuɗen wonde ɗon e nder hitande 2e année collège goppuɗen jangde paaɗen lycée ɓuuro men lycée ba jooɗiɗen toon ha 91 92 patuɗen Nouakchott garduɗen Nouakchott kadi ƴettuɗen jangde mbattuɗen toon 2e année collège jannguɗen ɗon e wuuro Nouakchott ɗo ha hitande 1994 mbaɗɗen kawguel meɗen baccalauréat men noon ko nden Allah waɗi gadnol men wadde baccalauréat ko gadnol men kala gotol mbaɗɗen keɓɗen baccalauréat tawa ko adi ɗum noon en 92 en mbaɗino kawguel meɗen ko fate brevet eɗen jogui brevet men mbiɗen 94 mbaɗɗen kawguel men baccalauréat Allah rokki en bac meɗen lauréat taw kadi ko série C woni série scientifique mbaɗɗen hitande timmude to université faculté de sciences et de lettres tawa kadi jaaruɗen koto banggue cartographie hitande men ɗiɗiɓere nde noon e nder hitande ɗiɗiɓere nde hankkadi tawa manggu natani en duuɓi puɗɗima heɓede en jii kadi leydi Mauritanie e gansagal jangde mum wano e saaha kadi dendagal jangde ɓe mbatta ɗum alphabétisation ɓe jetta ɗum arabe jiiɗen kadi yoga e yimɓe joom diplôme aji gaynoɓe liggaɗe donki dañde ɓe henen gonti enseignant ko gansaga noon miijo arani en yen ɗanno ko nden hitande goppuɗen jangde noon gartuɗen wuuro meɗen gonɗen to lycée ba ɗo fodde ke wona lebbi 6 caggal ɗum ummiɗen ɗon nadden e ladde woni ko wiyete aventure puɗɗorɗen ko leydi Côte d'Ivoire gonɗen leydi Côte d'Ivoire lebbi 7 hakkude Ségala e wuuro to wiyetego Ceeñol Madouf ha Allah walli en ligguiɗen ɗon ha dañƴen ɗon billet meɗen avion alhamdulillah rabbil alamin noon nde pelliɗen ɗannade nde en pewno karaji men ha timmi eɗen jogui carte d'identité men eɗen jogui passeport meɗen nde pelliɗen yaade Congo nde kadi en cellirode lawol less en kaɓɓu sen tir ligguiɗen ha dañen billet avion koppuɗen billet men avion paaɗen to leydi men Pointe-Noire leydi Pointe-Noire noon mbaɗa sikki ko toon mbaɗen carriére men walla ko ɓuuri hewde e gurdam men kam e carriére men ko ɗon to Pointe-Noire Congo ɗo mbaɗen Seydi Marikoo. Seydi Ba min paami jat kadi yimɓe paami ka neɗɗo e gando e fedde heblo sukaɓe Afrique ene jogui anduɓe Mamadou Ghalii Abuu Ba hol erago ma e janguɓe ɓe keɓani golle ɓe waɓe no mbaɗa ni hande jaata Congo nde a jaɓani rewde lawol less hol kadi erago ma e rewoɓe lawol less ɓe
ano aɗa jangi aɗa humpiti kono Allah tottanima golle e leydi ma a haɓɓi sentiri ma a golli a dañi biye ma yeehi Congo pontinois e ɗannal welani moɗo jiiɗi cifonɗa amen e ɗannal maɗa nde woni gartene fedde heblo sukaɓe Afrique gartene muɗum namne teyɗe faade e maɗa. eyyi ceerno Marikoo mi salminima mi juurimama e sikki ala ko ardi fof kam ko baɗa wasiyo dendagal sukaɓe men janggoɓe yo tinno yo toppito jangde e jinnaɓe kadi ha tettoɓe danam kala eɓe keɗaki danam kala joguiɗo ɓiɗɗo janggo yo toppirno ɓiyum janggiri mbaɗi wiye janggoɓeɓe kadi yo gandu ko janggata hitande ko foof walla ko janggata e leydi ko foof walla ko heɓata bac walla ko gaynata jangde mum pa hitande ko foof laamu wawa dañan ɗumen place uji jangde fittani tan yo neɗɗo janggu pour yo liggoy e ligguey laamu walla yo laamu waɗa ɗum embauché jangde no pular heewide gandal ko heewa lammina famda suura yo yimɓe janggu yo janggu kadi e oɗo saaha joni gueɗe ko fati agronomie ko fati leydi yo yimɓe jangdu ko fati nouvelle technologie woni kaɓirɗe kese yo yimɓe jangdu ko fati technologie e gueɗe mbaɗe noon ko gueɗe cohlaɗe ñande foof yimɓe ne cohla ɗum yo yimɓe kadi janggu métier woni ligguey professionnel yo yimɓe janggu métier e nder écolaji hen waɗi métier e nder leyɗele hen waɗi métier e nder guure waɗi métier leñol men gollitoɗa no feewi to banggue métier e so ɗum ɓenni ɗanniyankoɓe walla jangguɓe ɓe dañani ligguey laamu joguiɓe gandal joguiɓe moyen wawɓe uddidde entreprise mumen société ji mumen privé yo mbad yo montu projet ji mumen état ji laamuji saaha nde mbaɗa financé saaha privé ji ne goodi jomum wawi liggade privé secteur privé saaha nde wawi joni wawi montude projet mum jeeya projet muɗum taw jokkodirani e laamu ɗanniyankoɓe kadi mbaɗa wiya kala pelliɗo ɗannaɗo yo tinno ko neɗɗo ko adi kene yalta leydi mum yo waɗ feere ƴeewa kayitaji nde wonno aduna o hande koko jiiɓi pelle ceɓɓitiɗe ɗe mbayno leydi ala foof hande e aduna he ha tengti Afrique to garata taw robel en ngala taw pelle ceɓɓitiɗe ngala pelle ceɓɓitiɗe goni koye laabi goni koye dogde goni koye suuɗade goni koye suuɗayru an ɗanniyanke suuɗayru o noon sa arnaki janggo e jaam aɗa wawi nanguede ala hay morso kayit soɓe beelama tan mbiya koye ɓen jeeɗa wol mayoɓe ɗanne ngala hay morso kayit donc andi ni holto jeeya wol ñawoɓe nangue neɗɗo wawde haalde tawa ganda kay morso kayit ganda ka ni to jeeya donc neɗɗo kam ɗanniyanke kala jiɗɗo ɗannade ko adi kene ɗanno yo tinno yo feenu kayitaji mum ha timma rewa lawol taw ko lawol normal wasa wadde clandestin ko wartade no harmi seydi Marikoo ko ɗum wasi e joguimi faade bandiraɓe faade leñol ngol ɗanngal ene weeli ɗanngal welani nde won noon pular no heewide ni ladde anda ɓi moƴƴo kono ɓi moƴƴo ne andi hoore muɗum ɗanngal neɗɗo kala ko ɗanni ko dañƴa hewde famɗude foof ma heeb kanko wiyete expérience ma heeb hakkille saabu hay leyɗele min gonno leyɗele hefreɓe ko wayno Congo kala e yimɓe leydi ɓe ɗanniyankoɓe yahoɓe ne ɗanno yahoɓe caggal leydi e kala saaha ne ɗanno ene garta ko ɓen min ɓuuri wawde famodirde ko ɓen ɓuuri wawde famodirde hoɓɓe ko ɓen ɓuuri feɗɗitade to banggue hakkille donc ɗanngal ne moƴƴi min kadi ɗanngal am alhamdulillahi rabbil alamina mi heɓani toon million ngaji mi heɓani toon kalis mi suurima hen
kono mi heɓi hen gandodire mi heɓi hen sehilaɓe mi heɓi hen expérience mi heɓi hen gandanɗa hoore maɗa gueɗe kewɗe ɗum noon ko yettere Allah mawde no fewi e nder ɗanngal am he kadi ko hen kadi kemmi hay heblo sukaɓe Afrique e nder ɗanngal am he ko hen kemmi heblo sukaɓe Afrique e nder ɗanngal am he ko hen kemmi hande ha wawde jokkodirde e yoga e yimɓe e nder réseau social to banggue habruji ɗum ɗo pop noon daña ko hoto ladde to pular noon heewi wiide so neɗɗo miijima ko jogori hebde ɗum e ladde ko sa miiji ɗum tan sa renaki mbasa ko jogorɗa hebde e ladde ko jarama bapullo min jettima gando min jettima kadi humpiyanke min jettima kumpitowo moƴƴere min jettima kadi gorko pullaɗo barke jarawo ɓiraɗam ɗeɗɗe tuuta kaɗam pullo yo Allah waɗa barke maɗa Mamadou Ghalii Abou Ba moƴƴere Allah yo duuma e maɗa namdal faade maɗa Mamadou Ghalii Abou Ba fedde heblo sukaɓe Afrique cotte nogas e joyyi non o gori yaarude ni holko mbawɗa haalande en saabi kala ko welma hen ene weeli yimɓe pop kala ko mbawɗa sifade hen taw ko gandal ma tigui tigui siforiɗa no fedde heblo sukaɓe Afrique woni yaarude ni holko yotma hen holko welma hen holko mettuma hen eyyo e moƴƴere Allah e maɗa mbarodi leñol seydi Marikoo so émission gasino a namdakimi ngal ɗo namdal mi mettinanno heblo sukaɓe Afrique no mbiɗa ni en tawe hande e nder nogas e joyi leydi ko yettere Allah mawde no fewi no fewi no fewi no fewi ko hunde hawnide ko hunde welnudemimi no fewi nde won noon hono heblo sukaɓe Afrique ala e nder wi aduna he foof heblo sukaɓe Afrique meeɗa yiyede hono heblo sukaɓe Afrique meeɗa yiyede nder windere nde foof ko ardi foof ko fedde tafade e weeyo e nder réseau sociaux fedde tafe hen taw wona fedde mi salmini mi juurima wona fedde haalde cagarte wona fedde lowdi wona fedde siftinam ɗo joni wona fedde namdalam jabuwol maɗa ko fedde gollal wona kadi fedde gandanɗa hoore maɗa leydi tan saabu sinno tan ko fedde sosade ko mallinaɓe ɓesgu mallinaɓe cosi fedde mumen enen jiiɗi wadde hunde leydi mumen ko hunde wemde Sénégal naaɓe en cosi fedde ene jiiɗi wadde hunde nder leydi mumen ko hunde wemde Mauritanie naaɓe en cosi fedde e weeyo ene jiiɗi wadde hunde nder leydi mumen ko hunde wemde kono hande sous région o foof woni Mauritanie Sénégal Mali Gambie e dendagal leyɗele takkiɗe en leyɗele Afrique to fulɓe tawete kañumen fof mbaɗa erago e nder réseau sociaux e nder weeyo ene tafa hen fedde taw ko fedde gollal ko fedde koppereje fedde kaalisaji ndendinte saabu hayso yimɓe joɗinoma fulɓe hayso joɗinoma kaali so kaali tan haala kaalis haala piye ene heewi wonde ɓaccodirɓe jasdina kulodira hakkude mumen mono foof wiya yi goɗɗo yiiɗi ko funtude ɗum moni foof wiya fiyata walla addata jeeyaka hen nden haalis mum ñaame walla nden funte kono fedde heblo sukaɓe Afrique yimɓe meeɗa yindirde ɓe meeɗa joddade ko nandiroɓe tan to banggue weeyo to banggue sowta mbawa joddade mbawa haaldude e weeyo tafa hen fedde ha fedde nde sara fodde nder nogas e joyi leydi walla nogas joyi catal ndendina copperaji million ngaji poɗɗi ni ha mbaɗa gollal bangal ni ngal meeɗa waɗede wallahi ko yettere Allah no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi wallahi ko yettere Allah no fewi heblo sukaɓe Afrique holto wonanno walla hooreɓe leyɗele men holto wonanno walla enen ni jeeyaɓe fedde sukaɓe Afrique fel darde daroton ɗen wallahi ko mbaɗɗen ko dendagal laamuji men foof ma nden to mbaɗe en félicité mbaɗa en gandanɗa hoore maɗa encouragé mbaɗa en accompagné woni ɗofta en saabu ko mbaɗɗen ɗo ko heblo sukaɓe Afrique ko mbaɗɗen ɗo ko ɗeɓata waade kono garage kono barage manantali mo leyɗele sous région o ndendi
kañumen fof mbaɗi koppereje men mbaɗi barage nan kutoro kañumen fof hande no kutoro ɗum ene keɓa hen ndiyam ene keɓa hen courant leyɗele ɗe fof ndendi heɓla sukaɓe afrique nen ko enen sagataɓe wurɓe e nder leyɗele men wurɓe caggal leydi fottuɓe e weeyo ɓe jeeyidaka e leydi gotiri ndendini miijoji men mbawi taftude ɗo fedde en mbiyani eɗen mbaɗa magasin eɗen ƴeewa hen gartam bénéfice en mbiyani eɗen gadda artiste ene fiija eɗen ƴeewa hen bénéfice ala mbiɗen keɗen mbaɗa école aji jangguinen hen sukaɓe men ko laamu fonno wadde eɗen jangguinen sukaɓe men jangde moƴƴere eɗen mbaɗa hen internet eɗen jangguinaɓe hen métier eɗen kaɗa ɗanne suuɗayru eɗen kaɗa les clandestin wallahi ko hunde welde ko hunde wande fayida wallahi sino yimɓeɓe pamanno miijo ngo Allah ne seedi ala neɗɗo so wonata e nder windere he tawa koye leyɗele men he jeeya nano heɓla sukaɓe afrique mo nottata ko hen musikam hen tan noon ko erago erama noddama no alhaji tidiane an yo Allah ɓuɓanmo no hewno wiide ni tafoɓe tafa wallahi tafoɓe labale ñiiɓeɓe eɓe keddi ha joni mataw ko usti tan ko yahoɓe ene cengoya labale ɗe kono wallahi fulɓe ne jogui joom miijoji joom hakkillaji garɗuɗi joom miijoji sañiɗi tafoɓe laabi pottiɗi eretoɓe yimɓe e peewal kono noon ne heewi jettaniɓe nde won noon jettaniɓe moni foof wiyata kene ɓuuri goɗɗon ƴoƴje moni foof sikkata maaro so ari woni koye funtede kono wallahi funti ala ɗo heɓla sukaɓe afrique ko hunde gandanɗa hoore maɗa kadi ma saaha aroy ma aduna Allah foof daro ene manta en ma aduna Allah foof daro ene yeeɓa en e golle puɗɗiɗe waɗede e golle goɗɗe waɗede ko fate heɓla sukaɓe afrique yimɓe meeɗa yiidirde ɓe meeɗa kadi joddade kono ɓe pewni e ettusuji e nder kidira yo Allah waɗ barke ceerno Abou Diallo mawɗo moƴƴo gardiɗo moƴƴo yo Allah waɗ barke cate e fedde heɓla sukaɓe afrique Mamadou Ghalii Abou Ba hol erango ma e alɗuɓe wonɓe Mauritanie hol noddandu ma e alɗuɓe wonɓe Mauritanie kadi miɗen jiiɗi sifanoɗa en holko ɓamti Chine holko towni Chine mbiɗo jiiɗi geroɗa amen alɗuɓe wonɓe Mauritanie alɗuɓe wonɓe toon joom beyi joom baali joom nayyi joom goloɗi e joom mileŋaji e joom kadi defte ɗum woni seeremɓe ɓe kadi ma e gaare munen hol noddanuma e alɗuɓe wonɓe Mauritanie cifonɗan kadi holko ɓamti Chine holno Chine waɗi ha ɓamti eyyi ceerno Marikoo a salminama a juurama moƴƴere e maɗa min era kam faade Mauritanie naɓe ko dendagal Mauritanie naɓe to mbawi wonde joom ngaaluji eɓe ngala ngaaluji foof joom cetta kuntal ɓe eɓe ngala e joguiɓe ɓe ngala haydara ɓe e jogui ha heewi foof bisimilla men yo bisimilla men heɓla sukaɓe afrique kadi wallahi sinno tew fof wayanno kono heeñere ni laaɓi noddetake sinno anduɓe leydi Mauritanie foof walla sinno Mauritanie naɓe foof jogui ko miijo e jogui ko yiyande e jogui ko pellital ceerno Boubacar Gaye jogui hoorejo heɓla sukaɓe afrique leydi Mauritanie guille mum jogui e heɓla sukaɓe afrique jarat ɗum e kala saaha rendina hay koppereje mum waɗa invitation ngaji waɗa bottaji yo yimɓe ngar galle mum yo ngar mbaɗa batuji yo ngar notto heɓla sukaɓe afrique woppa haajuji mum hammuji mum anila voyage uji mum anila ziyaruji muɗum sababude batuji heɓla sukaɓe afrique watte ko galle mum wallahi sinno yimɓe foof nurtinoma e muɗum jaran ɗum kadi hay saaha so yimɓe jooɗima e piiye heɓla sukaɓe afrique so tawi wolmo andi oɗo ala moyen wonnano junggo e jiifa taw hay goto tinani o fiyana ɗum o sodan ɗum kartal yo naɗo fiyana ɗum wallahi sinno yimɓe fof ko ni mbawno tawno Mauritanie naɓe fof naati heɓla sukaɓe afrique mbeɗa wiya tan noon Mauritanie naɓe yo yimɓe tinno yo tinno e jangde yo tinno e jangde jangga yo tinno e métier jangga métier a wi holko dowlini Chine